Just a quick one. Goɗɗum shawari yanunoyi an nder hore bimi har mi rokka ɗum mawɓe meɗen gaɗayɓe in waɗa kaɗayɓe in haɗo. Gan Allah gan annabijo ni no harkaji jarata to on paami wala ko en ɓuri en sei media. Bo kadin e wodi mawɓe meɗen e wodi ɓe ceede e wodi marɓe jawdi ummiɓe daranon fulfulde. En mbi'i ka na daga hande na daga Kenya media kanka en ɓuri en media in hudi in wonnani en inde media foɗi hande tawi a pullo goɗɗo radatama goɗɗe gite. So gaɗe kokari in maɓɓita media outlet gan Allah mi ay kama ɗum in tunani jamum in maɓɓita cuuɗi radio ɗi munafunci kama non no komoye waɗata. Sabo ta fami ay suudu radio e wima ndu inde nden ma kunnanɗa a nana inde wonde nde daban amman ko ɓe kuwata feere. Har mi wadda misali goɗɗi suuɗi radio gonɗi Abuja kama Wazobia kama iɗi ɗuɗi ni a nana shiri ɗum wardoyi shiri kama in waɗa ko jalni komoye in wattana komoye adalci nder ɗum ɗon shiri ɗum in sagantama tunani wiki pullo woɗa nder ɗum ɗon shiri ɗum in waddantama habaruji ɗi fulɓe bari duniya fulɓe gaɗi ɗum ni fulɓe gaɗi ɗum ni. So imi nodda dow kungiyaji meɗen ɗi fulɓe musamman mi yetti Allahji kawtal hore makban koma in kawtal toye iɗume in waɗa gogari in tigga suudu radio to in seko in lattinandu suudu radio ndu fulɓe en godi mediaji amma mediaji miɗin sai daro metirgo wolwilgo fulfulde holluki pina tawaji fulɓe wala saurarotoɗoma e ɗum ɗon na way ɗum hana in waɗa e ɗum hani in waɗa manjoni nan wala dartoɗo e hettindanoma no fulɓe baldi no ɓe gaɗana dole seta nattinoyi fewre seta nattinoyi yawdara in itta goɗɗum alaga in holla wala bo kama ma jeyɗo media ɗum ma in andamo ko ɗum kafana andaka wala goɗɗum bayani ɗum goɗɗo waddoyta wiki ɗum in ɗum fulɓe jeyi ɗum amman in sorna manufaji lotuki inde pullo nder majjum kanjum kawai gi'aymi kanjum gaɗumi ngol videol e fulfulde sabo mi yi'ay ngol wallitoto ko bo ɗum wallitoto en in tunani ɗum gi'aymi kama kanjum wartana en mafita non noye suudu radio woni noye ronin mayru woni noye ko ɗume mayru woni